Salimata, Sali. Sali. Anu dugul labi ki nanu dugulal bag bi. Labi ki koy mami nanda dadu. Sali. Gelal bandiraɓe on calminama on juurama mbadi kubtidindi mi demanda hol gorko jogorɗo waalo yaade janggo e jaam gombo. Tu n'as pas consommé. Consommation conscience tranquille kay. C'est consommer. Johnny kaw ñëwuma fii Sénégal ñu may rey sëy bii dama ci sonn nañ ko tas. Subhanallah. Ay yow tam ba tas. Demain matin je prends mes clics et mes claques ñu wuti France Johnny noonu suma xaalis bi mbecci kam lu mi xoot damay ñibbi. Ban xaalis. kono Ali Mamadou kam ala hen wallahi joni ñebbe koko prix nayi batti yardude laaje Ali Mamadou a meeɗi nanda abadan to pullo yaltinante paaka doga han sa yaltinanama jaasi holle mbatta gulali mbaɗi Ali Mamadou wiyama ko woni o wi wonde ko jaltinanɗomi laaɓi joni noon ganduɗon wonde Ali Mamadou koko paari e oɗo debbo o nani o wi wonde kala ko wawno wadde hen e debbo yo ruttinane ɗum kori o gorko yiɗi rewɓe ha paari kadi huli reedu no min Mamoudou Kébé warat je te le jure an théâtre uji ma foof aɗa sukki tan tigui rigui a joni e ndewon ndekere sa yaltinama paaka dogat mono felliti rondade bol beñe kay ala soko sukaɓe ndewe mum mais mami alano noon bete bete ko oɗo galle fulɓe tagui mboɗo yeeɓa bete bete woni galle tulliyano e Kader Piccinini no Kader ne wawi wadde incarné rôle uji babiraɓe men jogoto e gandanɗa warma kañum men kalto ko français tan e pulaar mbiyata ni wonde ko nanani ɗemgal gongal a wawa wadde feere heɓe kalanma ɗemgal gongal je te le jure mais on jii kadi aussi debbo pullo woni tulli machallah fa tabarakallah ɓoyi joude théâtre kono sofani hen c'est ça la réalité kadi aussi ene wawi rôle mum oɗon gandi kam rewɓe yoɗɓe e nder théâtre so tawi wonde ne kaale so tawi kay tigui rigui jolfuɓe mbiyata ki defa mool o so tawi ne haale wonde koye tulli fuɗɗi eyyi guila mool o woni ɗon guila nden faade joni ƴeŋani sen beelama mbiyan ko ni nde tawno so tawi wonde yimɓe gondi e nder nokku goto gondi kadi aussi e nder leydi wotiri te kadi aussi aɗa andi wonde wonko mbaɗata e œuvre ma so tawi a nanni hen wona certain ɗemɗe ene ɓeyduma ene taga yimɓeɓe intéressade aussi e film ma a waɗa ɗum hen ko ɗum firti wonde Sénégal ko hoore wotere hay goto wawa ɗum feccude voilà kadi aussi théâtre o ɓeydimɓe weltade foof ɗoɓe nanni hen mo gandanɗa hoore makko sehilam guiɗam ala komin baddani kala ala komin kaldata kadi ala ɗomin jaadani te haydara min cuɗodirta woni Mamoudou Kébé Ali Mamadou ko neɗɗo moƴƴo noon so tawi tan ko gonga Mamoudou sa waɗi ɗum kutuwa e gandara moƴƴere mum Mamoudou ko pijowo ko jalowo te jagganta neɗɗo haydara c'est ça ɗum mboɗo wawi settanade mo ɗum kanko Mamoudou Kébé te aussi hay soko joni cohlumomi so tawi wonde mi noddimo téléphone o ƴettat eyyi ɗum aussi c'est pas donné à tout le monde quoi c'est parce que neɗɗo o ene wawi hebde succès tina succès mum ha sikka wonde tigui rigui ha joni ɓuuri yimɓeɓe won certain niveau subtoɓe haaldata hono Mamoudou Kébé wayani noon voilà o hollikinaki ni voilà nde tawno mandi ɗum ɗo ko wirtude tan koko ɓenata par ce que ko neɗɗagal ngal heddoro ɗum saabi noon vraiment ko référence e nder art he kanko Mamoudou Kébé e ko heddi ko noon aldigue men makko tan komo huuli reedu quoi te min mi hulani reedu mi fotani jogade sehil kulɗo reedu quoi mais Mamoudou Kébé vraiment ne huuli reedu Allah laaɓi yalta tan mbiya brit o anci ko jogorno welde e nder jamma o foof esi ko ari wi wonde beele o consumi ene esiraɗo ene namdo ene namdo esum beele consumi consumé woni yiɗi warde mine laɓi non barki rasulullahi bete galle fulɓe ɓe walla ɓe mbarat je te le jure te koɓe ko théâtre o ko joué hen ko so tawi tan ko gonga so tawi ko gonga kalten théâtre o koɓe jouata hen ko ɗum woni ko wuura e nder leydi ndi ɗum woni ko woni ɗon saabu gundo yo res gundo elo yo res elo eywa rimɓe ene jawa tigui rigui ha joni ñeñɓe
ñeeñɓe ene jawa rimɓe goto hen fof ne wiya wonde ko kañum ɓuuri goɗɗo keddiɗo o aywa ko ɗum woni ko jamanu hannde o addi de hanki ene waɗi no yimɓeɓe gurduno ne tawno ko mecce ɗe ko hen yimɓeɓe gurno ɗum addi pecce ɗe ko mecce ɗe joni noon yeehi ha ɗo gandanɗa hoore ma hankanti ñebbe koko prix nayyi koko mbati yardude laaceje eyyi ne tawno eɗen gandi goto foof ko farnori noon ko hankkadi koko natnatodiri eyyi neɗɗo wonat ɗo joni joni ene farnoro hinde mum so yeehi yalti woni caggal wuuro e nder oɗon tuma ene gollo koye hinde goɗɗo o ko ɗum woni ko gollotoɗa ko ɗum woni ko hunde nde namdi e nder oɗo saaha c'est ça anda wona ɗo dimo tan janggo sa yalti e fayi Dakar gona mbaɗo ñañoru c'est ça ɗum noon bon ko ɗum woni ko jouete ɗo henna kadi ko ɗum woni koɓe kollirta ɗo henna mais vraiment c'est très important nde tawno aussi si hen sahaji yimɓe no joue yo joue ko guuri waydi kono ko wasiyo tan kewmi arde mboɗa andi kam ko heewi ko gandanɗa hoorema aussi ko culture men haalanno haadi en dañi scène baɗo ne pulago maɓe gartir ɗum ne tawno scénariste uji ɗi ene mbawi gollade ɗum noon so tawi ari e nder men mboɗa andi pour mbawide wadde ɗum digéré ko caɗele ne tawno kala mo hinde mum mema hen sikkata hen tan tigui rigui ha joni ko gonga taw noon aussi ko hunde jangguinode te ko ɗum woni réalité mo gurdeno enen e nder koye men ɗum noon pamen wonde windoɓe film aji ɓe bindata tan koko yimɓeɓe guuri ko ɗum saabi noon eɓe ɓen acteur eɓe ɓene mbaɗa sensibilisé ne tawno ko kalata hen ko wona noon woni ne mbayi ko personne et personnage ne tawno sa hokkama rôle tan mbiyata wonde ko ya wat incarné rôle ngol sa waɗi incarné rôle ngol on mbayata ko ne neɗɗo oɗon mo tottoɗa wonde ya joue rôle mum woni tawani an a wayani noon ne tawno min mboɗo wawi wonde ɗo joni joni dimo mi wiya wonde mi yenno rimɓe taw noon koye film sabu so tawi wonde eɗen guuri hono ɗam ɗon gurdam telle sorte que mi ittan dimago ngu mi fawa ɗum ɗa mi waɗa incarné ñeñago ngu walla mi waɗa incarné dimajo o e nder oɗon tuma mi joue ɗum no poti mi joue ɗum ni ɗum noon so tawi wonde an koreji ma ganda ɗum walla ɓen anduɓeɓe ɓe ganda ɗum mbima wonde woy sayo aɗa joue oɗon rôle taw alors que ko jouɗa ko ene mbaɗa ni c'est diamétralement opposé wona gotum hande way kono wonde neɗɗo andirami moƴƴere ni mi fina ñalawma goto mi joue bonande mi wona hen neɗɗo bonɗo yimɓeɓe cikka wonde ko noon mbami taw alors que ce n'était pas le cas ɗum ɗon wonde ko ka ɓornaɗo wutte mo gandanɗa hoorema wona on woni mo ɓornotoɗa c'est ça sa waɗi opté noon wonde artiste woni gonga e ma e nder oɗon tuma hankanti wonko poɗɗa salade ni ko gonga jour woni certain rôle uji kono woni certain rôle uji alay sago mbaɗa ɗumen incarné pour findinde ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni ɗaniɓeɓe ay ɗum noon mbatton hen hakkillaji men goɗɗi kono noon mi sehilamo Ali Mamadou joni noon mboɗa andi o hokki rewɓe stratégie kala debbo mo yiiɗa so naddi e gorko e nder suudu tan yo yaltin laaɓi koɗo ko o hollireedu a hersini fulɓe Ali Mamadou min cikkatnomi wonde kono mbami suzerede o noon mbaɗa suzerede kono deweɗi yaltina laaɓi tan mbiya cikka wonde asamade e leydi rendi est ce que yo ñamale moƴƴi jomdire ɗo bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama